Bandiraɓe e sehilaɓe on calminama on jurama mbeɗen namdi so tawi ko jaam e kisal woni to gonɗon. Bandiraɓe e sehilaɓe pular wi holko pular wi. Jinnomi de ko artande en e pular men wi cakkitinoɗo woni gando mo janomi namdade kono finalement hande kadi pinirmi inspiration goɗɗo. Hande pinirmi message tawmi message e portable am message mawnam goto walla nenam goto woni Dieynaba Mboup gonɗo to banggue Dakar. Min gandodiri ko e groupe taɓital pulago windere international. Toon nannunomi woni yewtere men patuɗo e pesoje haalaluji kewi hen machallah yidde kadi jarde groupe o par ce que ɓe balli groupe mbeɗe wawi wiide machallah groupe baɗɗo fayida un panel qui est juste magnifique woni fulɓe Sénégal fulɓe Cameroun fulɓe Mali fulɓe Niger fulɓe banggueji foof aɗa tawa hen du coup wonko janggata hen ko heewi donc yidde jarde on groupe woni taɓɓital pulago windere international. So ɗum ɓenni bandiraɓe sehilaɓe artude yewtere nenam walla mawnam Dieynaba nden yewtere o ari o haali ko fina tawa men o yiɗi wiidemi neɗɗo sen yiɗi warde leñol yo fuɗɗo warde warde ɗemgal neɗɗo sen yiɗi warde leñol yo fuɗɗo warde ɗemgal. Kadi o haali hen ko heewi o haali hen fina tawa men hanki o haali hen fina tawa men hande o haali hen kadi kinde men. Ɗum addinimi hande wiide mbeɗa yiɗi wadde yewtere ɗum tagi bandiraɓe sehilaɓe namdalam hande fayi koye kinde men. Holno kinde men poti kadi limtene kam kinde men. Kadi kala nonmi kala kinde holko kinde ɗe wonno holko nafanno hanki holko wayli hande e kinde ɗe. Bandiraɓe sehilaɓe comme ça minnene mbawen yewtidde hen déjà kadi mi wawa artude vidéo goɗɗo wadde détaillé kinde ɗe foof e haalde hen. Bandiraɓe sehilaɓe on jarama yo jaam ñallanen wuro